bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa hablirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Dawoudou Mayrata Samba Gaysiri tanum arɗo Guerlel noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen tuggude Ali Fall yantude Djiby Dieng e woɓɓe ɓe ganduɗa ko golloɓe ɗo e nder galle he ko radio e télé hande noon tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati eɗen bismi goto e Soko jeeyaɗo e diwan mo Matam kono kadi ko teskinɗo e nder golle mum labtuɗi e nder diwan mo Matam foof mbiyeten hade men ardi ɗo jetti baba ɓuuri konnadi ndemadi fooli jiggadi embo wiye Mamadou Issa Nia mo ganduɗa ko so tawi en kaali ɗo tan ma woɓɓe wiiɓe ina waɗi inde nde min gandiri ɗum kono joni joni hade ko defa ɓendude en dokkatmo konngol o salmodira yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum. Assalamu aleykum Ba modi mi salminima mi salmini ardiɓe galle o mi salmini kadi gollotoɓe ɗo e galle ɓe to banggue radio ngo e télé ɗe e hay goto mi oppani goto fof mi salmini ɗum inde mum e yettude mum mi salmini kadi surtout ɗum kadi woni essentiel o woni yeeɓoɓe Pindi TV wan noon ko télé jeeɓeteɗe kadi ko radio heɗetengo no fewi ɗum noon kadi eɗen mbiya ɗon mention spéciale en calmini goto fof inde mum e yettude mum no mbiɗa ni o ko Mamadou Issa Nia taw kadi ko adjoint au maire de Orkadiéré taw kadi ko caggal Daouda Moussa Dia mais aussi ko kañum kadi wonno chef de cabinet mum au ministère de l'élevage et des productions animales. ɗum noon joni joni Djiby Dieng en jahat rési tawi en toon Abbas Sarr artana en e dartol gurdam malla mbiyen biographie koɗo men en jeehi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jaam e kisal wone moon émission moon hombo woni an tawa yuɓɓinata ɗum ko bamodi arti e tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ina yaada hen e koɗo mum Mamadou Issa Nia holi gonɗo Mamadou Issa Nia Mamadou Issa Nia ko jeune ingénieur en informatique de gestion et administration civile kanko woni adjoint au maire de la commune de Orkadiéré ancien chef de cabinet du ministre de l'élevage Daouda Dia. Mamadou Issa Nia ko responsable bureau formation au ministère de l'élevage diplômé de l'ENA et de FASTEF ancien chef de service partenariat à l'IF Mbokanel joom humpito e matière biyeteɗo mathématique kam e physique chimie ko on woni koɗo bamodi e émission mum hombo woni an tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ɗum noon caggal dartol gurdam malla mbiyen biographie o beele aɗa wawi waɗande min commentaire ko tubako wiyata roɓido jawɗo e rewa rewi o. voilà no mbiɗa ni wan noon enen nde bien sûr nde battuɗen hakkille en janggui bien sûr ko wiyete ko mbiyeten ɓurana al ɓurana kadi en mbadduɗen hen kadi école o ɗiɗɗi foof nawduɗen so yeehi noon ha woɗɗi ene heewi hen saaha ndewa banggue goto kono kam machallah Allah waɗi en goɗɗi e Allah bien sûr e on banggue aussi to école o mbaɗɗen primaire ko Orkadiéré ɗon mbaɗɗen duuɓi 6 primaire o mbaɗɗen collége o to Hunare Orkadiéré ɗo dañƴen CFE mbaɗɗen collége Hunare ɗon dañƴen BFM mbiɗe wonduno e hewɓe joom moyen en dañi occasion kañumen nawede Dakar on noon on saaha jangde ko moyen tigui ha joni ko moyen mais on saaha ɓurno tidde on saaha sa watti hakkille hewɓe ne goppa jangde batte passe walla batte exactement moyen o garmi Matam keddi Matam min ɗon mbammi lycée am mbammi kadi ko wiyete série S ɗon dañmi bac S to Matam ɗo mbaɗami orienté université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗon mbaɗannomi ko wiyete maths physique bien sûr maths physique ɗum fof ne gandi ɗum woni
maths et sciences physiques. maths et sciences physiques. Voilà donc ɗon ne kadi exactement Allah nawi en heen ha licence o hankkadi ne no mbimi ni on saaha ene namdi moyen no feewi mi wonano joguiɗo moyen kadi mi dañano ballal exactement to wawde ɓurde jokkude jangde nde joguimi hakkille miijade pourquoi pas min hooram mi walla hooram mi ƴeewa raccourci taw kadi famille o kadi Allah waɗi kadi ko min goto won ɗon min woni mawɗo min woni gorko jinnaɗo o mawni miijimi wiide ene jokka ga jangde nde taw kadi moyen ala to kadi moyen ala mbimi jangde nde jokko kono kadi mi nawde hen feere pile kadi exactement aɗa wawi yeeƴade parent ji ɗi mbiɗa yeeƴo parent ji ɗi ɗum woni nanmi ko wiyete enseignement waɗ noon potentiel nen ɗon kadi ko hunde kadi wonnode ƴiƴe mam wonno hay nde gonmi gande ko joɓirannumi parfois ñamdu ndu yardu ndu passion seeɗa mi nelde hen jinnaɓe seeɗa alimentation kuuruji ɗi mbaɗannumi à domicile jahanno en tant que étudiant mi waɗa kuuruji à domicile mi daña hen jimmi ɗum noon wone passion kadi miijimi kadi mbiɗa yiiɗi jokkude jangde nde kono to jimmi yato en namdi moyen parent ji kadi nana caggal duttimi nanmi enseignement o nanmi hen par vacation woni nden haɓe ƴetta ko wiyete vacataire uji ƴeew yiɗɓe jangguinde tan mbaɗa déposé mbiɗa yetta hen jinnaɗam gorko babam connaissance makko bien sûr à Matam taw kadi koye Ahmed Sall o wiyete on joguino exactement service humaine ressources humaines au niveau de l'IA de Matam mbammi déposé ƴettami comme professeur de maths et SVT sciences de la vie et de la terre ɓe nawi kam banggue département de Matam taw kadi ko wuuro wiyete ko Dungu Rindiaw mbaɗmi toon ko 2008 2009 wonno mbaɗmi toon gommi toon ha 2012 aɗa andi sa wone vacation o salaire o heewani saaha a ƴeewan ustude train de vie o jaaha e guure ɗe ganduɗa hoore ma taw gurdam ɗam wona gurdam ceerɗam taw kadi ko guure ɗe ganduɗa hoore ma baɗɗe solidarité guure yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma yimɓe foof ko wallodirooɓe koye mumen wallodirooɓe koye mumen jokkodirɓe bami toon duuɓi jonɗi kadi machallah wuro ngo foof nanggodirmi jokkodirmi foof yiɗimi ha 2012 taw déjà mi woni contractuel parce que vacation ko 2 ans ngomi contractuel 2 ans nane mbimi daro mi waɗa concours FASTEF woni hankkadi ne gona bien sûr professeur mo ganduɗa hoore ma taw ko baɗɗo légal taw aɗa wawa nadde fonction publique mbami concours bien sûr ko wiyete FASTEF kadi ko faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation dañmi nde kemmi ɗum kemmi diplôme mo ganduɗa hoore ma ne wiye KCM kemmi diplôme o nanmi fonction publique en 2013 donc 2013 har jaten ɗo comme fonctionnaire nanmi hen jobdidi machallah ɓeydi ƴettumi affectation duttimi Horkadiéré noon mbiɗa yiya toujours mbiɗa yiiɗa wallude duttimi Horkadiéré gommi lycée Horkadiéré ɗo taw mbiɗa jangguini ɗon kadi ko wiyete mathématique mbiɗa jangguini collége firtidusiɗa ɗo jeeyaɗa ɗo duttimi ɗon ene wiye sa woni wuuro mum ne muusi mi waɗi ɗon exactement duuɓi 6 taw kadi exactement ko jamɓolo taw kadi ko respect kala gonɗo e wuuro he kala élève en jogui respect wan noon mbiɗa wallatno bien sûr élève ɓe to on banggue surtout banggue jangde banggue conseil tawi ko heewi hannde mbiɗa yahata tan fotte élève am neɗɗo mi wiya o élève am jomum yedda wiya jaam oɗo mawɗo koko élève ma yaha ko élève am bon ha exactement no wiyete nden noon nde nanmi e fonction publique miijimi mbimumi ɓaade a matti dañde ko ɓuuri boko yoni seeɗa oto mi yawa wadde ko wiyete pré bancaire hewɓe enen jogo caɗele taw mbaɗi ko ñamade banque pré bancaire woni mbaɗa ñamade banque aɗa yoɓe ina itte salaire ma sa waɗi gotal tan a dañi probléme mbimi mbatta ɗum daro mi ƴeewa ko keɓami ko mi yoɓa hen jangdede mi ƴeewa janggude mbaɗmi inscrire kadi to wiyete université Gaston Berger mo Saint-Louis exactement mbammi toon ko wiyete branche mo ganduɗa hoorema ko maths physique informatique donc hande so jarten ɗo somi wela mi wiya komi ingénieur en mathématique wan noon exactement ko caggal nde ƴettumi oɗo raccourci battumi dañde moyen
il faut mi jokka jangde vraiment waɗi fayito no feewi machallah min mbaɗma félicité aussi e rewa rewi o e ruttademo ɗo jeeyi baaba ɗo jangguinoɓe foof ko noon poti wadde saabu en goɗɗoyta e on banggue ma en garoy hen jamanu garoyowo kono premièrement jobdi holno waɗe ma e holɗo mbaɗɗa ɗum no mbiyami ni premier jobdi ndedi ari nde mbiɗi sikki mi hen saaha min mi yaawi wonde responsable no mbiyami ni no guila mi fuɗɗaki liggade mbiɗa yooɓe e woni liggey taw ko liggey entreprise walla ko liggey état mi yahanno mbiɗa waɗa couruji ko keɓanmi ko ɗum woni ko mbaɗannomi dépense mi yaawi jogade dépense galle wan noon exactement mi yaawi wonde responsable no mbimami ni mi yiiɗi foftinde jinnaɗo law ɗum tagi nde kemmi premier jobdi nde ala ko mbaɗanmi so wona to mbaɗannomi ɗo direct tan mbaɗmi koye galle ko noon départ o ko ɗum wonno noon jobdi ndi forani kala ko kemmi koye galle mbaɗanmi voilà nde yeehi ha Samori nde mbattumi feccude mi haalino nane mi yeehi université Gaston Berger mi waɗi ENA école nationale d' administration donc ɗon kadi exactement mi waɗi ɗum taw kadi ko banggue formation cycle B formation PMA tigui ɗum noon jaɓanten ko ɓosen seeɗa hakkude ma e Daoudou Moussa Dia holto fuɗɗori hol waɗɓe ɗum a jooɗi ha ɓooyi walla ko hono voilà ɗon kadi toujours mbiɗa yiiɗa vraiment wadde feere ha ko hunde jinnumi vraiment heɓde ko ɓooyi dañde occasion haalde ɗum kono noon kadi hol fannu mo gonnomi wawano haalde ɗum par ce que sa wonde neɗɗo kadi oɗon gondi gondigal labtugal confiance en hakkude mon parfois hon gueɗe ɗe ganduɗa hoorema sa ƴeewi entourage o tan aɗa wawi haalde ka fota haalde walla jejjita Allah Daouda Dia ko Allah waɗi hakkude amen kadi yidde mawde woni hakkude amen min hewɓe ne mbiya politique 2009 min circuit mo kalanmami ɗo honto gonnomi en 2009 gonnomi koto wiyete Doumgari Diaw 2009 ha 2012 yimɓe fof ne gandi kala enseignant en 2012 waɗi politique wan noon yimɓe fof ne gandi caɗele kewnoɗe to banggue grève aji e korto donc cela veut dire que minen amin jeeya e addunoɓe pouvoir Macky Sall au pouvoir aussi mais ko banggue goɗɗo taw wonano banggue peut être banggue mouvement Daouda Dia mais kanko min gandiri ko en 2013 o yigam o heftinimi wan noon taw 2012 ɓenni taw 2012 ɓenni nde Macky yeehi ha laami mbiɗe e mouvement enseignant ji ɗi mbiɗemi ɗiɗon bien sûr entité ji mais kono noon kala tene yeehe voilà kene waɗe mbiɗa heewi ardinede kanko o yigam o heftini kam o yiɗimi min kaldi téléphone min kaldi kam nde garɗa Dakar foof waɗa feere ha jiidirɗen garmi ga en 2013 min jiidiri min kaldi min jewtidi mais on sanga politique wona mi waɗirano ni politique ko mbiɗa yiiɗi mbiɗa jeeya waɗɓe feere ha après are pouvoir mais kono ko changement yiɗano on saaha changement tan juste ko changement yo on gonnoɗo o iwtan wonno eyi voilà ko ɗum wonno min jokkodiri guila nden 2013 nanggumi noon caggal nde min kaldi ko hankkadine koye makko tan gondumi koye makko jaadumi to banggue Horkadiéré o ene waɗi gonnoɗo ɗon yo Allah mum yafum ne wiye Demba Samba Sy woni bees kala ganduɗo Demba Samba Sy woni bees ene andi kala nde garɗa hôtel Bilbassi hôtel to hôtel makko kanko jeeyno ɗum Horkadiéré ɗo sa ari hôtel Bilbassi a tawi ɗum omo jooɗi sa tawi omo jooɗi tan a tawi kam ɗon mbiɗa jooɗi min goto wonno suka somi welama wiye jottoɗo sara mabɓe mbiɗa yeewa voilà donc min jokkodiri wan noon koye hon ko kañum ko neɗɗo keftinno ɗum e jinno ɗum kono mi waɗirano ni politique ha Allah yaltini ɗum aduna mbiɗa continue jokkodirde e Daouda Dia en 2016 hankkadi noon cuppitimi 2016 honko adduno ɗum andi politique saaha mettanata ko mbaɗa politique mettanete caabo holko saabino ɗum voilà donc no mbimi ni 2013 mi faari Horkadiéré en tant que professeur hon activité goto départemental mbaɗannoɗo Horkadiéré c' était en 2015 2016 ko 4 avril wonanno ene wanno ene wanno moyen jaltunuɗi minen e wuuro he wonno ɗon ko mino taw koye wuuro he jeeya ene wonde goɗɗo ne wiye Samba Camara on ko surveillant wonno lycée Horkadiéré ene waɗi kadi exactement Ibrahima Wagne monsieur Wagne sehlaɓam no feewi ene waɗi goɗɗo ne wiye monsieur Sy woni Kalidou Sy on kadi hannde ko proviseur minen gonno ɗon jeeyaɓe wuuro he jangguinoɓe donc firti kam kala kone foti yaade banggue enseignement foti ko on koye mon rewata koye amen foti koye mon rewata waɗa kay exactement ko wuuri he dans les normes koye mon foti rewde kadi to banggue sukaɓe kamɓe fof kadi min ɓuuronde suka
donc firti kala ko ari to banggue sukaɓe kam ene foti rewde enseignement ene foti kam mbiɗa foti tinde aɗa foti tin kono ko on saaha nde ɗum adda ɗon programme uji ɗi mbaɗira ni jimi fewirani goho koye parti he gonmi aɗa parfois parti sa woni hen a heewani cohor tan yimɓeɓe mbaɗatma ko caggal ɗiɗi ko ari ɗo henna ko hayso tawi ko politique kono hankkadine wonti état minen han poti tinde so wiyama défilé ne waɗe so wiyama elwaɓe ne ƴette elwaɓe ne cuuɓe mi tinani garmi noon kalmi tawmi exactement mi teskiti to sous préfecture ɗo taw miɗon yimɓe fof daari kalmi ko kalannomi ha gaynumi mbimmi noon ɗum noon ƴettimi ɓerde mbammi démissionné APR ni politique am fuɗɗori kono démissionné APR mi démissionné APR ni politique am fuɗɗori heɓen donc famde o kam to wonno haw suppiri haw ari ni mbammi démissionné an sa démissionné nden ɓurta ande mais ko stratégie wonno mbammi démissionné jour ji mbaɗɗa démissionné jour ji baru PDS ne waɗatno galle Malal Hamidou yimɓe fof ne gandi Malal Hamidou ko kañum ko neɗɗo ko dimo mi salminam de passage kanko waɗatno kanko wonno ɗon gardiɗo PDS sakke noon exactement o ɗi rallié o jokkodiri e Daouda Dia alliance pour la république noon kanko neɗɗo ko dimo baru no waɗatno galle makko gummimi sous préfecture ɗo même kihiɗe jeyami galle makko mbami ga déclaré mi yalti jeyami galle makko tan mbaɗa bato ñaguimi konngol ummiɗa APR paɗa PDS direct mbimi exactement mi ari ittiyam to noon ko naggam teddugal ala to ga noon mi ari addimi ga noon ko wondude moon kadi exactement e dow teddugal ɗen mi tikki mi kiidi goto nden kesertinen ɗum c'est le ministre kanko hay somo tinanno nden ene wawi taw mi takkira himon takkimom joni ɓe mbiyata ko o bolle puyɗe parfois politicien yalta ɓiye ala probléme o yapat probléme o yeehi yo yaa o tinino par ce que min kaldono téléphone o haaldemo haalde jinnaɗam ala fof no waɗa kemmi hen menace uji hamin guittuma poste horkadiere ɗo hamin mbamanda min mbiɗa andi horkadiere ɗo wona politique addimi ɗo hen exactement ko jangdam addimi horkadiere administration administration pas politique mais mbaɗa menace uji hamin guittuma ɗo ƴew ata dañi probléme mbiɗa anno ɗum yarata e nokku bon finalement jeyami gommi toon 2016 o noon mbammi créé groupe e nder wuuro he an parfois yimɓe mbawa andude ko mbawɗa sowona gonɗa banggue nan politique yiɗi ko neɗɗo joom yimɓe mbammi créé groupe goto mbammi ɗon exactement ko wiyete setal goto woni laaɓal wuuro aɗa andi yimɓe hewɓe ne jiiɗa wadde politique mais politique wona hebde groupe WhatsApp tan aɗa haala aɗa ƴetto addu ala jalten mbaɗen ni naggam min jaltan min mbaɗa action ngaji kemi yimɓe dariɓe min lawji min pitta wuuro ngo kala to wanno salté kadi koye moyen moon kadi ko moyen min waɗata moyen min sodata essence min kala garɗo sodata biskit en mburu en ndiyam en ha ɓooyi yimɓe battinotade batti addude ha ɓooyi mairie ndi watti arde joni mi gara mairie ndi watti arde nde ɗum wuuri mbattum waɗi ɗum e Facebook kadi e ballal opposant goto nde wonno ko neɗɗo wuramin mi salmini de passage ko moƴƴo baba moƴƴo wiye Bocar Diop Bocar Haroun noddumo min jokkodiri min mbatti ɗum Facebook nden WhatsApp bo dogirandani oyani hon mbatti ɗum e Facebook ɓe mbatti yiɗ ɗum noon ɓe mbi ɓe noon il faut ƴeenam feere ɓe mbatti arde il faut mbaɗa récupéré somin gayna tan ɓe gara ɓe tawe fin o ha ɓoy ɓe janti hen finalement Daouda mbiɗa jooɗi subaka goto tan kanko hoore makko dañi mo neli o wi omo yiiɗi yiidemi hannde mbimi yaha hen aɗa salakino cali mbimi yaha mi arta omo yiiɗi yiidemi hannde baba mi jinnaɗam gorko yanti hen on ko gaccumi ɗum koto Daouda nga jaami yanti hen wi kam tinno yaha dañi jonɗuɓe moto jaami ha winde boosiyaɓe boto waɗi kanko fooɗimi haadami haalde kanko Daouda kanko haali ene filma kanko monsieur le ministre o wi oɗo wawa ummade wawa yaltudemi o mi yimo tan jiɗi mum kadi ko sibu Allah jiɗir mum o wi o ko miñam ko bandam ko miñam ko yidde kadi nde jinmumi nde mbiɗen ɗo wawa yaldemi ko mette noon hol mette ɗo joguino mi famano no mette ɗe joni mi faamiɗi caggal hannde o natti wondata ko ɗo woni ƴettumi konngol mbimi mi nani ko kalɗa ko mbiɗa yidma mbiɗa teddinma mbiɗa horsinma kono mi wawa jabade ɗo honɓe gondunumi Allah waɗi horkadiere boto PDS gaccumi ha boto PDS waɗi jaami to janomi ɗo même galle démissionnoɗa ɗo to mbammi démissionné jaami ɗo duttimi ɗon encore ƴettumi konngol mbimomi ne garmi gande ko ɗum ɓo mbino mon caggal hannde noon koye politique gonɗen caggal hannde mi faati mi ruttima exactement a ruttima ɗo gumminɗa mi ruttima e Daouda Dia
en jawdira noon vraiment en liggodima liggey baɗɗo fayida kono noon politique ko ambition on ambition mo joguimi mi yitodire mo kajdirnomi donc mi ruttima ɗon exactement hannde joguiɗo vision mo joguiɗa o voilà Allah jarama on jarama puɓɓi kelle baru gasi mbeddu o jeeɓi ni nden faade hannde ala neɗɗo goɗɗo cuusɗo wiide waɗi intervention hakkunde mi Daouda Dia on ala nden faade hannde ko mi jaɓani minen arde no yimɓe kewi wadde ni jiiɗa takka leader tan aɗa haalde mum aɗa haalna ɗum ko wodani non mi liggo tan mbiɗa liggo ɗo beela ko garɗa ko kadi ala ko wasa eyyi aɗa andi politique way noon politique parfois hon yimɓe jiiɗa ardede aɗa andi ardade so tawi tan ko nanguno ɗum hen o fayi hen dow direct ma dañno wayi ne garmi nde tawmi ɗon ko Mbaye Mbengue ene woni mairie to yo Allah yurmomo yaafom musidɗom neɗɗo jiɗɗomi yo Allah yurmo yaafom yo Allah yurmomo yaafom koye hoolaɓe Daouda Dia ɗum respect no fewi kala ko Daouda Dia yiiɗi omo yiiɗi ko ɗum woni logique saɗa wonde neɗɗo so yiiɗi hunde tan yiiɗi ɗum so fawi hunde dow faw ɗum pourtant kanko wonno adjoint maire kanko jogui délégation signature deuxième adjoint jogui kanko ni maire mais kono kala décision mo Daouda hokkanno tugam ma tan ko 2016 17 18 19 ha yettiɗo kala décision mo Daouda waɗata min mbiɗa jeeya e waɗoɓe décidé he kono meeɗa mi tinde kanko no rutti sakke ɗo nde wi ha woni 2019 2020 kala komo waɗa ni o haalanta Daouda ko min o haalanta hewɓe Mbaye Mbengue Mbaye min o haalanta so haalni kam wiye haalan Daouda ɗum woni andude réellement baɗɗomi ɗo waɗi ɗo oɗo kono so tawi min Daouda addi onon ndenndi ko mbatton kadi minen mbaddata fof hon yaharnomi ha mbiya mataw ko min woni maire taw on saaha conseillé wona nden noon hakkille meeɗa wonde maire min meeɗa miijade min mbiɗa wona maire en par ce que wona ambition min mi jogade bon Allah waɗi min liggodiri ha bien sûr Allah ruttinimi e joomi ko kanko Mbaye kala teskitiɗi ni e nden hirande ko hirande covid wonno covid 19 min mbaddi tour commune Orkadiéré foof min nayi des détergent produit ji minen mbaddi foof ha laaɓi kadi yimɓe fof ɗe gandi ko ɗo e Dakar he ko junggam o sanki nde Allah addimo ɗo donc minen gondi kadi haw sanki yo Allah yurmomo yaafamo nden kadi ɓeydimi noon joguimi hankkadi noon mbimi min hankkadi somo saki ko hedde gurdamam ko caggal Daouda tan gonami ko hedde gurdamam ko liggey mo Mbaye aduno ha ɗo komi jokkirowoma on sanga noon wona taw mandat o gasani mi wona conseiller mi ala hay délégation ngol signature kono noon min mi woni maire guila nden par ce que kala décision mo waɗa toon hanti ko an waɗatno ko min waɗatno o hollima bolol ngol guila o ruttake joomi mbiɗa jogui liggeyam mbiɗa yaaha mbiɗa ummoɗo mi ƴetta oto chaque 2 jours 3 jours mi yaaha Fouta mbiɗa adda programme uji bon ha noon ha élection yetti de élection yetti yimɓe mbaɗi élection locale ha gasi kanko Daouda o jogui conseil ji makko ɗi fof bosiyaɓe kalami koye télé o wi mi addani wadde Mamadou Issa conseil hay ɗum mi wino oto waɗam conseil wanno min wona ɗum wonno ambition mi alano objectif min alano objectif tan wonde mbiɗa wallamo billamo hokkami ɗum mi alano ɗum min mi yinnomo tan hamin liggoto teddugal en hakkude amen mbiɗa liggoto saabu Allah min ko noon mbaami a liggoto ha hunde tawma hen ko ni kala ko battumi noon hankkadi hay goto jofrata kom réseaux sociaux ji foof kala neɗɗo biɗomo mi yanani mum mi ƴette mi wiye mi fiye hanti gonɗa bawi il faut teskirimo en juin 2021 nde makki arata to Orkadiéré yimɓe foof teskirima on saaha ko kewno waɗi toon kareli mawɗi kala jiiɗo ɗin vidéo ji yima Mamadou Issa ne garda de menace uji kewɗi mbaɗi foof noon min ko gurdam hanki mbimi ko heddema ko so yomi maayi sababu Daouda Dia tigui garten koye gongol ma adjoint au maire voilà ɗum ne kadi o wi Mamadou Issa o joƴini kam foof o wi pimmi ko wadde Mamadou Issa premier adjoint au maire gueɗam fof kanko jogoto wona noon haydara mi waɗani consulté hay goto kono ko ɗo kalanmi yomi joni mi haala noon yiddam soɗon jaadi hen jeehen son jaadani hen kadi kalnon kam mbaɗala cowtuɗo junggo win yiɗi won nde o haali o gayni o wi cuɓori mum ko omo tawi
gila ɓammi wondude e yimɓe ko joni gondumi emo mbawmi wondude emo jiɗmi mo ɓuurimi yidde neɗɗo wawi yidde yimɓe ene woni ɓurɗa yidde ko liggoto ko ene labtirimi mi tawi kadi somi yiyaka omo wawi lamtademi ngol konngol o haali yeeso conseil ji foof hay goto suutan junggo yimɓe fof jaadi hen ɓen o haali mo miiji mo waɗata deuxiéme mo waɗata troisiéme mo waɗata naggam nde ɗum gasi lewru lebbi ɗi lebbi tati o hokkima délégation de signature ɗum saabi hande o kala décision batte toon décidé somi welama mi wiya c'est vrai neɗɗo so hokkimo teddugal andina a jirta kala ko batte décidé ko min décidé kono ko mami waynomo noddomo téléphone windamo wiyamo est ce que ne moƴƴi wiyami moƴƴi signin walla oto signin walla wat walla oto wat waɗa mi wi noon gotol kala ko waɗi toon ko fewani ko min kala ko waɗi toon ko feewi ko kanko donc reftu hen kala ko woni toon ko fewani so hunde boni toon tan ko min boni kala noon ko feewi ko kanko fewni donc yidde wiide fof ko dokku ɗum joni jaɓanten wadde eɗen ɓoosa hojomaji men natti woɗɗo ko fewte banggue kayitaji sukaɓe e banggue ɓamtare commune o hande caggal ko joɗiɗon ko beela aɗa wawi addude bilan mo mbaɗɗon toon kalatoɗo yimɓe aɗa andi ko démarche gonnoɗo ɗon wonno min ko ɗon tan gonnomi mi takki mbayi ɓadi mbayi no fewi yo ɗimum yafom ko continuité waɗi nde garmi nde noon honɓe tawnomi ɗon par exemple ene gona état civil o taw jettaki duuɓi jahugol retraite mbaɗanmi contrat ji ɓen ɓooyi ɗon ɓe jokki mbimi kamɓe fof hankkadi yoɓe jokki contrat neɗɗo wawa wonde ɗo tan ene liggo duuɓi naggam taw ala contrat mbaɗmi feere haaɓe keeɓi contrat e noon e yaadude hen e monsieur le ministre Daouda Dia ɗum ko premier changement baɗɗo deuxiéme changement ko to banggue ko kalɗa ɗo ko ƴetta officier état civil kanko wona hay conseiller ko wiyete ko Abdourahmane Niass kanko jogui toon état civil min mi jogui délégation de signature kono noon mi meeɗa signinde kayit juddu wan noon so tawi mi wi mbiɗa hooli oɗo mi joofimomom ministre wi kala saɗa hoolimo mbiɗa hoolimo somi welama itti juuɗe ma o annodirani ni e ministre kono ministre hoolimo ha to jarten ɗo yiyade makko ha caɗele gote e Issa Gangue secrétaire municipal nen toon kañumne yimɓe fof ne gandi ligguey mum hande sa welama mbiya kala liggueteɗo administration e nder mairie ji gonɗi e nder département de Kanel walla mbiya e nder région de Matam kala joguiɗo caɗele ko kanko aranta donc kamɓe ɗiɗo haɓen ɗon Abdourahmane Niass woni officier o hay min so mbi fewnan hooram extrait ko kanko fewnantemi et pourtant mbiɗa wawi signinde mbiɗa wawi waɗande hooram donc hay Daouda sen fewna extrait ene wawi signinde kanko fewnata signinde ngol lawol ko gotol pour wadde éviter caɗele min mbaɗi heure uji ɗi ganduɗa hoorema heure de dépôt heure batteɗe retrait fof ko pour wonde vigilant mbaɗi vignet ɗaji mairie ndi kadi exactement wawa dañde hen kadi kayɗo wawa ɓurde wadde joggade kadi exactement validité woni kolugol cirugol kayɗo waɗa équipe baɗɗo suude gonɗo ɗon goto fof woni to heedna on gonɗo ɗon henna koye banggue suhaɓe registre suhaɓe o ɓeɗo kedna koye par exemple oɗo heedna koye kala ko wiyete reconstruction kayitaji pewniteɗi donc waɗa organisé hande commune Horko Diéré en jeeya commune ɓurɗo webde walla ɓurɗo welde yaade ƴewde kayit sa yi tan a heɓan kayit ma même jour garta tawa caɗele goto daña donc on banggue hay caɗele hay difficulté goto ala wadde mata hojomaji men koko gasi o rokkat men tan ko fewte ka directeur cabinet monsieur le ministre Daouda Dia en gari ha ɗon beela hande coggal ko ƴettuɗon ɗo ministére o yimɓe hewɓe ɓe jetti kono beela aɗa wawi addande min tan bila tokos seeɗa waylaji ɗi woni ɗon hande ministére élevage hande yimɓe fof ko ɗum dugar wan noon ko ministére mo ganduɗa hoorema o fuɗɗinoma wadde o fuɗɗinoma hebde jaɓɓal kesal ko e nder lebbi dabɓi e nder 6 mois walla 5 mois yimɓe fof jii code mo ganduɗa hoorema donkanoɗo signede ko ɓooyi code pastoral oɗon hakkude aynaɓe remoɓe kanko ari heeɓi on majorité assemblée signina ɗum hande waɗi boosté ministére o hande ɗum wonno ko ɓurno tidde heeɓa yimɓe fof jiyatani ni ko fayi élevage kono ko ari toon ko hande yimɓe ñande fof kala nde pinɗa sa welama aɗa wawi yiide activité paaɗe élevage e nder élevage voilà e nder gaynaka donc waɗama tourné ji cewɗi vraiment hande ko continte ɗo ko ɗiɗo jawɗi garɗi ɗo ko programme uji ganduɗa hoorema geɓɓonoɗi ɗi watno opération tabaski foof min mbaɗino woɗon nde ari nde yi document makko yimɓe fof jii passation haala kaw haala e Daouda Ga
donc passation o waɗani duré 10 minutes wat noon fof koko lelnono kanko exactement o wi ko lelnaɗo ko o changera hen virgule donc ɗum woni hannde exactement koye ngal jaɓɓal o cakay woni seul baɗɗo passation mo ganduɗa waɗani duré 10 minutes waɗani duré 10 minutes kadi ko taw kadi koye dow kadi beelamma e dow fijirde e jaleɗe donc ko hunde ɗuminde mais kadi to banggue fuutankoɓe yimɓeɓe se beelama mbiya yimɓeɓe puɗɗinoma surtout to banggue éleveur attodirti aynaɓe puɗɗinoma o fuɗɗinoma kam fof ɓe ndentino wan noon yimɓe ene jiiɗi ene jiiɗi pulaako mais kadi yimɓe kadi ene jiiɗi kadi gardoro ɗum wona ganduɗo ɗum sa woni ganduɗo ɗum tan caɗele kewɗe ma safru ko yehi tan ko ñande fof ko audience holko waɗi yimɓe no ndew ari nde won rewnoɓe ɗon ko jaagoɗo fulɓe kono won hen mbi minen ko joni min dañi ministre pullo wan noon ko kanko ko neɗɗo bebɗo ko neɗɗo newiɗo yiidemo so tawi aynaɓe jiiɗi ko so gari mbaɗi délégation jiiye ministre o kanko kala nde neɗɗo ari waɗaɓe recevoir kala haala haalaka to banggue caɗele o ƴeewat exactement reglude ɗum yiidirde jomum en ƴewde reglude ɗum taw kadi exactement o tinnani ɗum kanko on banggue aussi ko ministére fof hannde goto fof dande ko wotere ko neɗɗo bebɗo liggodade neɗɗo mo tampinta liggoto ɗum min noon mbiɗa yettamo ari nde waɗi kam adjoint maire o ari ga waɗi kam chef de cabinet hew mbimata hunde fof Mamadou Issa kono honkoɓe ɗon jinnomi rewandemo ɗon ɓe mbima yimɓe fonduki kono honkoɓe ganda peut être aɗa andi mi haalni hunde wotere mi wi min komi jeyno gurdamam komi jeyɗo ɗum coɗmi Daouda Dia somi welama mi wira noon mi nde tanda suuƴi duuhi min tan goto wonno toon mbaɗo résisté ɓurɗo heftinede nder commune de Horkadiéré e nder Horkadiéré an tanda so fof wonno ko Horkadiéré sen belama mbiyen wonno ko toon tan guirɗe fof kenno e nder département Kanel wonno ko Daaro wonɗon maire kanko goto wonno kadi contre des ministres et des DG kamɓe fof kanko goto haɓateno kanko goto haɓateno kadi min goto ɓurno takkademo mo ganduɗa hoorema to banggue diplôme aji e korto donc banggue diplôme banggue hoolare joguiri kadi ligguey état joni noon mi heeɓi menace mo ganduɗa hoorema meeɗa haala ɗum neɗɗo hande mami haala ɗum e télé bisimilla min dañi ɗum min ɗum tagui ɓe pamata noon pourquoi Daouda Dia France ari Mamadou Issa ɗum ari Mamadou Issa mi yeehi ha mbindumi lettre wadde démissionné poste fonctionnaire fonction publique fonction publique pour makko guura ma e guura famille ma fof ko hen fof mi oppa batte makko kanko mo andi kanko haaɗi so wonano kanko mbaɗi tan hande mon sababu mum sababu mum ko nde ruuki nde ɓe jiiɗi ittudemi waddemi affecté no waɗi mete Casamance andi komi pour tan haɓade pour politique mbimi yahani note d' affectation mbiɗa mi jogui mbimi yahani jooɗimi mataw ɓe mbiyata kaɗa wonde keese ɗum teki mbaɗɗa ɗum ngal jambaragal mi yahani so waɗi insisté kadi mi winda je démissionne mi waɗa départ volontaire mi jooɗo walla mi waɗa indisponibilité mi wawi yoɓede kono mi yahani finalement haala kaka hako yetti mawɗo leydi o président Macky Sall haka yetti mawɗo leydi o koye towino koye mbaɗnami affectation jaami ko wiyete exactement IF de Kanel gomi ɗon service partenariat joguimi ko wiyete service partenariat kala ko faye partenariat e nder inspection de l' éducation de la formation jeeya commune kemmi jooɗade jooɗimi toon kono jaarnoto mbiɗa arta nde ɓe mbaɗi kam ndin note yomi yaha banque Casamance batte politique o mbimi noon Daouda so tawi ɗum tan heddima ɗum tan kanko hono mo wi kam yaa mbi so heddima ɗum tan mo pat batte ma par ce que mbiɗen pour kam mbaɗi ɗum ko première étape deuxiéme étape ɗum kadi ko hunde raɓɓere honko kewno ɗum ne kadi koto banggue administration on réunion séminaire goɗnoɗo on saaha mbiɗa foti hande mo Fouta taw urgent kanko caisseur monsieur le ministre urgent mbami décliné on séminaire jahamomi Fouta ara mi waɗani ɗo sa yeehi en tant que fonctionnaire a dañi probléme par ce que sa heeɓi ko wayi accident o ralla wat a yeehi a nawani volonté hoorema ala autorisation a dañi probléme mbimi yahat jaami mbiɗa yalta Dakar noddami téléphone mbi kam aɗa foti direct taw kadi ko ministére de l' éducation ummi téléphone o Mamadou Issa Nia ande ka baɗɗo vaqué poste ma donc on va te congéré sa yeehi mami mbaɗe congéré ka baɗɗo abandonné poste ma mbimi mbaɗe noddumi Daouda wi artude mbimi artay jaami
ɗum fof koye monsieur le ministre ɗum ko taw ko urgent omo foti soglude ko wiyete casier judiciaire kanko dawta on sanga omo watte omo foti député o hay ɗum ɓe cuut poste o ha fin pour waddemo député ɓe kalnimo dernier moment ñande waɗa déposé kayɗo nde ko nden uddi jaami matam gaddune mum kayɗo casier judiciaire on sanga kadi ko bale julɗe ɓen liggay won noon connaissance uji ne goodi korto waɗa ha kemmi kayɗo e junggam gadda mum kayɗo on ñande kihiɗo waɗi déposé 17h30 uddi 18h firti ko député ɓennuɗo ɗo henno ko waɗanomo tout possible haw i o hay ha mom hojomaji men gaside hojomaji men gasi joni hojomaji nayyi joni vraiment ko hunde saaha ɓerde ma dogat yurmino hulɓino kono confiance eɗo dewtuɗa ɗo e monsieur le ministre gartantamin tan e roɓindo ko banggue leydi ndi waɗi laamu kasa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yimɓeɓe ne ɗaminino liggeyaji ma dañi kono ha hande ha nani subaka e seppoji kewɗi ɗi gasata hol yandema e ɗum bon ɗum kadi haɗam arde hen mami no mbiɗa ni ko wadde tan globalisé yimɓe politique yimɓe ne mbiya minen poti minen pour sa hokka mudere mbiya wona enen fof poti aɗa jogui yimɓe eɗen mbawi fodde to banggue politique to par ce que ka politicien comme politicien mais kono ma wotto Allah serdi yimɓe ko ganduɗa hoorema min liggini ɗum hooram peut être honto mbawmi hedde sen jaade politique e addi yimɓe enen poti mais so tawi on banggue yalti tan aɗaɓi bien sûr ko min jeeyi ɗum saabi exactement ko heewi mbiɗa heeɓa taw hokki ham ɗum kadi exactement ko ligginimi hooram ko jangdam saabi so Mamadou Issa heeɓi hunde tan compétence am hokkimi voilà donc confiance nan ɗon mais kono compétence nan ɗon voilà ɗum to noon laamu heesu ngu min pour min yaawi min yiyandam c' est vrai hayso tawi neɗɗo haɗa mum laamade waɗan promettre enen fof eɗen gandi campagne ko promesse promesse aji ɗi aɗa heeɓa sens walla aɗa ƴeewa wadde jogoɗa hakkille seeɗa wadde réalisé hen hunde jogoɗa hakkille bon parfois exactement marsa walla wasa marsude mais pour min yaawi yimɓeɓe no jiiɗi nanguirde Sénégal ni selon min yiyandam so wayi ni en jaata hande Sénégal fof tourne autour des réseaux sociaux mono fof nen tuuma goɗɗo mono fof nen wiya goɗɗo mono fof nen happa goɗɗo ɗum wona ligguey yimɓe min pour min yiyandam yimɓe yo goppu ɓe mbaɗa déroulé programme mabɓe ko élection paɗen élection ngaji wadde sanctionné politicien ko élection kanko jaaɗo ha gotonaɗo heeɓi majorité waɗa contesté gaccen o waɗa déroulé programme makko ha élection so élection yonti so tawi réellement welanima an aɗa wawi haalde taw wona wadde réseaux sociaux min pour min no yimɓe mbaɗirta déroulé ni o saaha min en tout cas en tant que politicien mi yadani ɗum ɓo wona ko wallata Sénégal kamɓe ɓe goni koye début mandat enen fof eɗen gandi no muusiri no wayi wan noon ko transition pré transition ene juura kala ko wawi wonde hay poste sa lumtima neɗɗo ene juura pour ganda gueɗe ɗe foof donc yimɓe goppa ha ɗo e nden dumunnaji seeɗa lebbi seeɗa so ha ƴeewa programme ko ɗum programme ɓaari ko programme tagi gotanɗa neɗɗo donc wat évaluer programme o ɗon e 1 an ɗon e 2 ans sa waɗi évaluer programme o a tawi programme mo tagi gotanɗamo on programme waɗaka réalisé mbasa wonde mo gorna goɗɗo mais darade tout le temps kala ko waɗa mbaɗa critiqué mbaɗa hen foto neɗɗo parfois ene waɗi ridiculisé même Sénégal e hoore mum donc min vraiment mi ɓurinimi ko yimɓe jooɗo jeeɗa aɗa wawi wadde opposé gona opposant mais taw koye dignité gona opposant taw kadi exactement ko mbatta opposé koko hunde nde poɗɗa wadde opposé ka yi ko fota waɗede waɗama aɗa wawi haalde maintenant kon quant à banggue réalisation ɓe mbawa réalisé hedera ɓe mbawi wadde o saaha ko inauguré ko waɗano mbaɗa inauguré kono réalisé pour le moment mbawa c' est pas possible yaawi quoi tigi ɗum noon a waynoto ɗum noon mi haalino hen haala voilà rapidement sawaɗama ko sawaɗam kalɗon haaltan gotoni wadde jawta liggodade mabɓe institut ɗum kadi yiɗde liggidade mabɓe yaawi seeɗa pour le moment no wayni no jiiɓori ni moƴƴi tan ko yimɓeɓe kadi exactement ha mbawa liggodade min ko programme joguimi programme o ko goto holko ɗum ko Daouda Dia kala to rewnimi ko ɗon natata donc ɗum woni programme mais mbiɗen ko Daouda Dia kadi neɗɗagal mum ngal ko kankone ko wone makko wona ko programme wone makko ko gonguenke so tawi koɓe gongue so tawi ko gonga tan wattinto a liggoto mabɓe
so tawi a liggoda e maɓɓe so tawi ɓe gona e gonga a liggoda e maɓɓe tan an yiiɗa leydi ndi voilà donc ko ɗum woni ko mbimi ko exactement ɗum noon ma en garoye ɗum ɗo ha yesso Allah jaaɓi ɗum noon mbiɗa salmina bandiraɓe mi weltima kadi an mbiɗa jarnuma no fewi mbiɗa yettuma par ce que ɗum bo ko hande waɗi mataw mi wiya woni hirhande fawde exactement aɗa yiiɗi mbaɗen hono oɗo émission kadi mbiɗa e disposition ma nde jiɗɗa mbaɗen foof mbiɗa paari ene jiɗɗa foof ene jiɗɗirɗa foof min jarnoma hen on hamin jiiya ko mbatta ko ɗum bo ma ɓuur findinde yimɓe andina yimɓe hol neɗɗo o holko neɗɗo o yahatno taw kadi exactement wona ene haalni o taw kadi haali koko umme becce mum taw kadi hucciti koye caméra ɗum ko an woni sababu o to nawata lejol ngol kadi yimɓe ɗe gandi exactement donc kala hande neɗɗo gonɗo e nder Sénégal en anduma wadde noon ko ɗum bo kadi woni bien sûr jikki mo yimɓe joguino e moon ko vraiment ko umminde leñol ngol vraiment ko wadde feere ha leñol ngol yiye ɗum noon yo Allah sellin doole Allah jarama on jarama eɓen ko ɗum noon woni kadi ni welammo no feewi sababu wonde ko haali ko ɗo sen kaalino tan raɓɓiɗi dottuɗen wiye o fuɗɗima kono o jofnani wadde alay saago haala ka joof ko haali ko a yurmotomo saaha kadi tawa ko neɗɗo kala kono waɗa woto waɗ mbeɗomi hen walla mi ala hen saabu mbeɗo hen mi ala hen hay Allah joñotoɗa sabbo ha pellita so neɗɗo fellitani hunde ina holla men pellital rokkata neɗɗo e kala kombo waɗa on jii hakkude makko e monsieur le ministre fuɗɗi kono kadi e son mbaɗi roɓide jawɗo monsieur le ministre ko neɗɗo moƴƴo o wonde passation de service mbo waɗi o timmani 10 minutes ko teskede yimɓe hewɓe haralleɓe spécialiste uji mawɗi mbi e gaynako ko ari o woni ko ɗon ko fuɗɗino ko ɗon wadde ala meɗo ɗum wadde ɗum kadi enen ko haala Allah kalduɗen eɗen gandi ko moƴƴo ko kaara sira ko jokkowo en ɗam en jetti gollodiɓe mabɓe waɓen Baba Abou Samba Diop en ko gollannoɓe e guure dewri ndi foof tawi komo fuɗɗi heblude yimɓe yo aynaɓe ɓe ɓeydo ɓattodirde en mbiyani waɗa ko de kono o waɗi hen fayidagal mangal oɗon e ko gando tigui rigui jeeɓe paamon kadi ngal ɗo gandal ngal o rokkiri ɗo en beltanimo no fewi nde tawno enen so tawi en jii aroɓe ɗo no cirti tan ko gande ɗe ɓe jogui ɗo caggal monsieur le ministre enseignement supérieur ancien ministre Kalidou Diallo professeur Marito Niane docteur Boubacar Seck Sow gonɗo toon to Paris gartuɗo ɗo uniquement kadi ni heɓtinde golle piindi ɗe wadde en jokkate ɗen golle ɗum noon tonggode temedere ko 98 to caggal to ko Djiby Dieng gorko mo Kanile Kanareji ko ɗo mbaynoɗen ha saaha goɗɗo hawrude welede guene jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama merci beaucoup